En puɗɗoriima innde Geno toowɗo mo lesɗaani. Geno jom yurmeende huftidinde, haydara nde ɗaccaani. Geno jom yurmeende heeriinde, ɓe o jogori moƴƴande to laakara, yo yeɗene ɓeen. Geno biiɗo ene deftere mum teddunde, wiyaande Qur'aanil Kariim, e simoore inniraande seerndoore goonga e fenaande. Geno wii, kan woni taganɗo en maaje ɗiɗi, mbelɗam e kaaɗɗam. O waɗi e majje heedo timmungo, kaaɗɗam tawtata mbelɗam, mbelɗam tawtata kaaɗɗam, haa mbaawon yiitaade heen Geno. O Geno woni tagɗo on e kala ndiyam, kala ko waɗi fittaandu, kala ko waɗi wonki, ene ruɓa, ne weeya, ene yaha, tagaa koye ndiyam. Geno wii, kam tagi en e ndiyam, waɗi heen neɗɗo timmuɗo, nde tawnoo neɗɗo pop tagaa koye toɓɓere maniyya, haa heddii Aadama e Hawwa, ko heddii ko koye ñeeñal Geno woni. E nder ɗam ndiyam, ɗam Geno tagi en, waɗani en heen askooji kaari ɓii kaari, ɓii kaari, kaari ɓii kaari. Waɗani en heen esiraaɓe, a waawaa dañde asko tawa dañaani esiraaɓe. Ma njaha galle ese en, walla ma njaha galle kaari en, ngitta toon cuddiiɗo, ɓeen ngona ese en, oon wona cuddiiɗo ma, njibinon oon ɓiɗɗo daña ko wiyetee asko. Ko nii de woni joom mon, kala huunde ko kattanɗo. Gooŋɗi Geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni, nelaaɗo men biiɗo so tawii koye sunnam njeeɗaa, a dañat cuddiiɗo. Sa dañii cuddiiɗo, njibina, neha, njiɗa, moƴƴa, moƴƴina, ko ɗum woni sunnam o annabi mo jami kise ngoni. En nduwaniima jinnaaɓe men, sabu maɓɓe woni woodeede men o duniya. Saɗa faarnoro neene e baaba, koye sunna annabi ɓe ngoni, dewgal, ko esiraagal e lasli woni asko, ko Geno haalani en, ɓeen ngoni neene e baaba. En nduwani maama ɓe, yo Geno jaɓ duwawuuji ɗi, bi jaahi annabi men mo jami kise ngoni. En njaari annduɓe men, tuma nde peɗɗiti becce men, nganndinen o diine mo cuɓiɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jambaal ɗon fulɓe fullaaɓe barke. En nduwaniima sankiiɓe ɓe nde Geno yurmotooɓe yaafooɓe, naanna ɓe aljanna illiyiina ko aldaa e hasboore. En nduwaniima ɓeen sankoraaɓe ko muñal jaaɗo o alaa ko waɗi Geno, keddiiɗo o kadi alaa ko gollani Geno. En nduwaniima ɓe cellaani gila e cuuɗi cafrirɗi haa e galleeji yahooɓe mbaawana koye mumen. Yo Geno sellin, itta ñabbuuji ɗi haa laaɓa haa wiye cer. En nduwaniima ɓeen dummbaaɓe ndummbiraa ŋañŋañalde, nde tawnoo cuuɗi dummbirɗi ɗi biyeteeɗi kasooji woni toon ko takkaaɓe tuumaaɓe, heen sahaa kadi yeeyaaɓe. Yo Geno dummbitɓe, moni kala fawa ɗum e laabi peewal. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, eɗen ngone alarba. En mbi alarba ko ñalawma mo cuɓiɗen haalde dewle. Nde tawno ngurdam men fo so rendi, a rendini ngurdam men kala, ngurdam men kala woni nde ɗo tamande. Sa jaggi laɓi ma, a fecci ɗum hakkunde teeri, dewgal nawi feccere no woruno. Nde tawno ko ɓuri hewde e société men woni caɗele ɗe ko dewle. Gaga dewle, caɗele men ko dañal aduna. Ga caɗele dañal aduna ko dewle. Jinnaɓe ko dewle, ƴeekiraɓe ko dewle, esiraɓe ko dewle, worɓe ɓe ko dewle, rewɓe ɓe ko dewle, hewloɓe ko dewle, haaloɓe ko dewle, laaroɓe ko dewle, pop ko dewgal. Ɗum waɗi enen en ngala activité goɗɗo ko wona dewgal. Sabu hay sa ƴeewi toɓɓe men ɗe kewɗen wadde e nder dente men, kewɗen wiide ko gorko resino debbo. Actualité ji men pop so ndendi ko dewgal. Ɗum noon, mbatten hakkillaji men e haalde dewle ɗe, mbele yogay ñabbuji ene gusto e galleji he. Nde ɗo yontere ko nde fuɗɗi ko en kaali haɓaade human binnaago ñande altina. En kaali haɓaade baasal ñande talaata. Hande kaalaten ko haɓaade ceerle ñande alarba. Nde tawno yimɓe so ndenti ene kaɓo huunde, huunde nattat, natta woodde. So tawi pelle ngala ngam haɓaade huunde gasata. So ɗen teski e nder Dakar, e kala saha piile rewɓe ne kewno. Adi e saha kala, debbo ne fiye ha yeeso mum ɓuuta, fiye ha jungo mum hela. Hen sahaji ni, woni worɓe joomen doole ne kela hay ñiiƴe mum. Oɗon jiyanno ɗum e Dakar. Caggal mum ɓe tafi fedde. Fedde mawnde no feewi, ɓe dañanide kayitaji. Kala piiɗo debbo ha debbo o wulliti nden fedde, ko ɓen garantuma ɗon, nawma commissariat jagguma, udduma. Tawno piggal koko natti. Piggal koko natti. Aduna kaldigal, aduna jewtigal, nde tawno haala kala ko gaynani, jungo gaynata ɗum. Ɗum noon, ko alay sago e kala saha waɗe pelle dariɗe, cuusɗe goonga, jiɗɗo goonga, jarlitiɗe. Neɗɗo caggal aɗa waɗa huunde yarlitaare, woto ɗamine heen mbuuɗu. Ala, woto yaaru heen rokkeede, woto yaaru heen ñaagaade, yaaru heen ngam ko ɗum ɗo cuɓiɗa. Neɗɗo kala ko suɓi, yo waɗ assume, yo yaha haa yetto ɓakkere. Ko ɗum woni ko Allah yiɗi. Kono enen Afrique naaɓe, yogay men ngala cubdi, haa tenti enen ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi e wimi. En ngala suwa mo cuɓiɗen haa bu, jogiɗen ko sawru gumɗo, eɗen membo kala ɗo yetti buɓɓo, haade mum yettaɗo faano, taw wonti laalagal, iyo geɗe dandu ene ɗen geɗe. Jiɗɗen wiide ko yonti kaɓoɗen woni ceerle inutile, ceergal ngal timmani, walla konnguɗi tan ɗi timmani, walla ɓerɗe kippiɗe ɗe timmani, walla tan neɗɗo looɓɗo, walla neɗɗo kamniɗo, e kala saha tan goɗitta tan mi serima. Eɗen gandi wonko addi ceergal e Qur'anil Karim, wonko addi ceergal e sariya. So tawi a ruttima e sariya, wondirde ceergal koko haɗa, serde e dow bolle puyɗe koko haɗa, serde e dow giɗaɗe tayaɗe koko haɗa. Bottari welani, ndugden ceera, koko haɗa. Joni joni tan lawodiren seeɗa, ceera tan e bolle puyɗe. Mbiya aɗa nehra debbo, debbo wona ɗon nehrete. Addi ceergal ko debbo wadde hunde mantininde, nde ganduɗa hunde doga kalna yimɓe, ɓe ngara ɓe doga hen koyɗe jam, ɓe donka, aɗa andi omo yinma, aɗa yiɗimo, ceeron. Ngal ceergal ko needi, goto mum kala wona bangge mum, ha ƴeewon holno jogorno waade. Mbete moni kala e mon ene wawi wuurde gaga goɗɗo o. Mbete gilli gonɗi hakkude mon ɗi koɗi goonga walla ala. Bandiraɓe, ndaara ɗum, ganda on kanani serde, gartiramo ko ɓuri yawde e yaccade, nden ñawande nde safre. Kono hande noon, a yiyat suka debbo jaarowo e duuɓi 14, rese nde o dañata duuɓi 16, taw o seeraama, ten o yaade sukaaɓe ɗiɗo. Ko ɗeɗo geɗe poɗɗen daraade kaɓoɗen, sabu so en duttima e deftere Qur'anil Karim, Allah subhanahu wa ta'ala wiyen, tagi en e ndiyam. E nder ngoɗo tago e ndiyam, o yaltini en hen, gonɗen yimɓe haaloɓe o saha joni. Joni noon, e nder nden toɓɓere o wanni en hen asko, daña baaba, daña nene. O waɗanma hen esiraɓe, so Allah addi esiraɓe, esiraɓe so ngari Qur'anil Karim, aɗa andi ko teddungal woni ɗon, ko manngu woni ɗon, ko hoolare woni ɗon, ko yidde woni ɗon, ko yiɗande woni ɗon, fotani jaggirede bolle poyɗi. En potani jaggirde ngurdam men bolle poyɗe ko fate dewle. Dewgal ko farilla, min mi wiyata ɗum sunna. So tawi hesi ha humama, ko farilla. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala kala ko haali Qur'anil Karim, ko farilla. Ma dokka teŋe, koɗe farilla. Sa tottani, sa lelima, Allah wima ko wala taqrabu zina, ko leptomo ɗum. Ɗum noon, alay sago, mbasen nangirde ɗum, ko bolle puyɗe, nangiren ɗum tiid e galleji he kormodiren, dokkodiren hurum, dokken rewɓe ɓe hurum, rewɓe ɓe dokka worɓe hurum, hoolare wona ɗon, nde tawno en kaali, en kalti, ko hoolare woni kala. Kiram puyɗam sellinta dewgal, bonnata ko dewgal. Eɗen jogii ɗo ɓatakuuji haa heewi, taw ngannduɗaa ko ɓatakuuji kirameeje. Ɗeen kirameeje gila joomumen ɓami waɗde ɗam kiram, ɓerɗe maɓɓe meeɗa sellude. Ɓe nguuri ko ñaw. Sabu so tawii a woni kiroowo, mbeta janngata Qur'aana, walla a watta pratique Qur'aanil Karim, ɗum woni ko mbiyatmi e kala saha. Mbimi eɗen jogii caɗeele waawde yiide huunde, njannga huunde, ndewa huunde. Eɗen njannga huunde, eɗen petto huunde, eɗen mbaɗa hen jawɗeele men, kono so en kaalnaama en ndewata. Sabu e nder Qur'aanil Karim Allah wi en, yen ɗaccu tuumde moƴƴaani, sikke moƴƴaani, sabu kiram yaltata koye sikke. Sikke ko miñum goonga, kono ko miñum goonga mo goonɗaani, ma alana ɗum hattan wiide ko ni henna. Ɗum waɗi Qur'aanil Karim, Allah wi ndentoɗen sikke, yogay sikkeji ko bakkat, ene wawi sundema, ne wawi momtude moƴƴi ma ha laaɓa, nawana oya mo cikkuɗa o, bondima ko ɗi guitte gadde, ɓakke e dow maɗa. Ɗum noon neɗɗo pop yo rento sikke, sabu sikke ko ɗon jibinta kiram, kiram jibinta caɗeele dewgal, adda kiris e dewgal, adda ŋakkude hoolare e dewgal, ɓerɗe ɗe paaɗa, kala saha ɓe nduka, ha ɓooyɓe ndonka famondirde, ɓe ceera, aɓe jogii sukaaɓe, aɓe njiɗindirno, moni kala yaha faye baŋnge goɗɗo, ɓe ngontoya laalaɗe kamɓe kala, ɓe bonna ngurdam maɓɓe, ɓe bonna avenir maɓɓe, yo ɓe ndentoɗen geɗe, ma en ngartu jooni e lefol men ɗimmol, so geno haaji ko fate dewle.